halanam yewtere mum halanam huli an jabato mum be jogobe bisyedo yewtere halanam bisirtu are modon bandirabe teddude halanam huli ko bismotono mo esiko kala ko bawda wonde kala to bawda wonde ko dillata e dow halanam ari yewtide bandirabe teddude ko soli gite wadi mbi ko dare danyama kono ko darde wasama halanam ari halande mo huli an bandirabe jabo wol ko ko bismetedo halanta bandirabe njeygo ko ma weje holle sodobe ngam dum neddo wite ko haawi gandeda wadde halanam ari andinde bandirabe suko e mawdo ko gonda kala hudi an to jeyda wuroma legal ma iwdima jinnabe e ko nandi hen halanam ala ko woppata halanam ala ma woppata halanam yaha e nder galleji di e gele isto jomum yaade e gollirde mudum nata e nder gure de kala soron beddaji di kala halanam ma ya e nder gendiji di halanam ma na e gollirde de bandirabe teddude hol balno men yewtere halanam ko Basiru Ban directeur de programme Sago de Dakar FM kanko tigi jogori yubinande men ndedo yewtere halanam an musidbe gonga tonto koya e mi erima le mbatoto hakkille e yewtere halanam so odo saha heti yewtere halanam e ni wendi mon jungo le kucciton e mayre sabu e le kucciton e mon halanam inde Allah jurumdero jurmotoɗo yettode wadni ko Allah jambinde jurumdero jurmotoɗo lamɗo ñande dine walla ñewojo ko an min ndewata ko amin ballinto woni min lawol ma poccingol he lawol mo danda limaji be gonati ka gonama jebe amine bandirabe julbe ndem l'islam on calminama inde kon kadon manama e jettode de gono don kala on biyam den kay kisal gana yowone modon no min biyon kadi bismillah moɗon yettere meɗen e wiyetede halanam hooli an tawi hande kadi ko goto e musidɓe sehil kadi golludiɗo mo ganduɗon so tawi en kaldi men nam tigi ma wonan bandaɓe weɗema tigi rigui o ko on tigi woni koɗo meɗen on ɗon noon ko Ahmad Tidiane Sy o wiyete kono mbiɗa andi ma wod wiɓe pamani holi on e Ahmad Tidiane Sy en kono noon so en mbi tan welnere ɗon kam hankadi nam adresse o ko ɗo woni dernière adresse wadden hande woni koɗo meɗen ko welnere tawi kadi ko jeeɗa ɗon ɗo legal musfala kono noon o wiya ko musɗay hakkude musfala e musda e ɗaybatu wadden ko ɗaybatu tigi o jooɗi kono noon o wiyata ko musɗay ɗum kadi ma warana hen inchallahu lamɗo jaaɓi to ñiñede karallagal e kikiɗe hande o ko mawɗo haralleɓe woni kadi hande ko jagganen karallagal ngal inna wiya Siraji Diallo mawɗo haralleɓe ko kanko heeɗi to karallagal to wadden ala no mbatten so wona mbaɗen no gowɗen waɗini tan e nder yewtere meɗen haalnam hande an mbiyen jaam hiire Ahmad Tidiane Sy welnere eyyi jaam Allah hiire moɗon jaam Allah hiire ma Alaji Basiru Ban e mi salminima no fewi mi juurimama en calmini dennagal bandiraɓe no fewi en calmini dennagal hettankoɓe sartirmin Dakar FM toɓe gonɗi mo woni fo an calminiɓe en juurimaɓe no fewi Alaji Basiru Ban hande kam ko Alaji mbiyatmami sabu no ɓooyi yidde ari ɗo ene haala noon mi haala holi min min woni min o kiitaki becca woni min e ko arande fama tan mi salmini bandiraɓe no fewi en calmini karalla men o Siraji Diallo mawɗo haralleɓe kadi hande kadi kanko ardi kadi hande émission men hande o eɗen calmini Elhadji Abou Ndiaye gonɗo to bureau mum ɗo en ene hetti kadi yewtere nde no fewi dennagal hettotoɓe en calmini kadi galle men o kadi jinnaɗo debbo e mawdiraɓe e ɓiɓɓe mum foof calminama juurama en calmini moni gunas kadi no mbiyeten ni eko takkima ndin foof en calmini en juurima ɗumen ko Ahmad Tidiane Sy mbiɗa wiyete gonga Tidiane Sy kono hande welnere nde fawrutima yettore nde natti ko joni Ahmad Tidiane Sy tan welnere nde woni yettode hen kadi noon defari han kadi ndi noon Basiru Ban mi calmini min juurima min beltama kadi e hande kadi ko nananɗa min ɗo en ko kadi min gara kadi min mbiya holi mumen kadi ɗum kadi weltare no fewi non tigi jarama Ahmad Tidiane Sy welnere walla mbiyen welnere tan no mbiɗa ni hande kadi ko hono noon no puɗɗiɗa haalde ni ko adi foof yewtere nde heewi adade nandade ko hol wonɓe jinnaɓe ma nene baba on tuma mbawa min arande ɗon so tawi kamɓe foof kadi ɓe guuri holɗo ɓe giwri ha ɓe garɗo e Madina Gounass eyyi Alaji Basiru Ban Allah jarama no fewi min kam jinnaɓam jinnaɗam gorko wiyete ko Mamoudou Sy ministre eyyi neno wiyete ko Ɓoy Sy ɓuuri andirede ko Ɓoy Sy kono ko Aissata Sy wiyete kono ko Ɓoy Sy mais min peddi ko Dakaru min gari ɗo en kono min jeeya to wiyete gan hama Koppe Mangay
koppe mangay e to mbiyata mangay ila caali njoro e minen komin torankoɓe mbawi nandi guura min feewi o yito no feewi anne kay yayi hin toon to alaji say nourta baño to ko toon paate galo diwan paate galo commune aji paate galo toon min jeeya minen ko toon min gummi toon jinnaɓe gummi kono ɓe perdi ko Dakar ɓe faade men e Gounass ɗo en tigi non tigi jarama ɗon famnima nene Baba Kala immi ko toon e Fouta e ko mbar damgay lemuna taw kadi ko e toro e beldelde kono kadi fergo iwri ko tan to Dakar jale job mo ngodirali ngam arde ɗo e teddugo Medina Gounass Sinthiane Thierno radiyallahu ta'ala anhu Amati Diane si welnere so tawi min garti e maɗa min yiɗi andude hooli hitande Amati Diane si aduna holno mbiyatami eyi Ama Sambolo a jarama Ama Sambolo Alaji Bachir Ban wona helmere wona Bachir Ban eyi Alaji Bachir Ban a jarama e mahtaw komi diwɗo bom sabu minen ɗo jinnaɓe en ɓen min jinnaɗo men jinnaɗam gorko mamam gorko min ko ɗo wirna nder Madina Gounass te men da seɗa teskitino soore hôpital men ɗo kuɓiyo no gonno ɗon ko kanko idino wondi hen omo ren tubakoɓe wonoɓe ɗon ɓe e ɗum ko mama wonno wiyete Hamidou Sy wiyete jibini nene ma alabama jibini babam e kanko Hamidou Sy nde o ari ɗo nden wonno ko Kolda banggue Kolda yarno ko toon yirno calani mo seeɗa dawtala hon o ari ha addima ha ɗo e Madina omo sañano ko hene gueseji ni e ɗum ɗo gueɗe tan gueseji omo sañana galle ceerno ɗum o sañanano galle ceerno jeese ko gude omo sañanano gude ha heewa o sañana yimɓe ɓe en nde noon nde tubakoɓe gari toon nde noon kanko wonno toon mo reena toon o ɓooyi toon noon Allah wende o ari ɗo nde o ñaago sako ñaago Ceerno Moussa Seydou o mbeɗa ñaagui noon ɓiyam nene liggoye Touba woni ko Dakar ne wiya Mamadou Sy mbeɗa yiiɗi nduwoɗa warɗo en Ceerno Moussa Seydou wima an kay woƴa hoore ma on ko garɗo ha yetti e ko ni noon baba men kañum ko daarno kamɓe baba Alaji Bayla Sow e baba Alaji Bayla Sow ko ɗum addi hande enɗam kewɗam hakkude men galle Alaji Bayla Sow tigi ko noon wona on domen jaaɗen ko jasiwelnal so tawi en waktu o heewani kono noon garten oga banggue ne gasa so tawi temps o yaaji garten on toon banggue beele mbawen hebde ko jiɗɗen e Tidiane Sy ko sabu eɗen gandi hebde ne wona ko weeɓi sabu aɗa andi guila ɓammi rewde ma woni hitande fawde wadde men jiɗɗen ande ko Tidiane Sy hol hitande yi aduna Tidiane Sy hitande yi aduna ko 1973 holto jiiɗa aduna ɗo e wuuro men teddugo Madina Gounass te Bassirou Ban min de ɓe nanjinaɓe ne kaala sabu no baba wiyatno en so Allah hokki ɗum ɓiɗɗo gorko min woni koddanenam banggue worɓe min woni koddanenam banggue worɓe omo wimi de so Allah hokki am ɓiɗɗo gorko mami indi Ceerno Amadou Tidiane Ba kanko toujours so ari ɗo ziyara walla ɓe arde nenam ɓe gari ɗo ziyara o wi min noon somi dañi ɓiɗɗo gorko mbiɗi indide Ceerno Amadou Tidiane Ba Allah waɗi noon nena min kañum jiiɗi arde kono bamum waɗani ala terede golle muɗum ko yaaha gara waɗanno on saaha noon o arti ɗo o ari ɗo e nde noon jibinama caggal makko Ceerno Moussa Seydou inni kam no feewi nde inni kam ha pare nde en nde téléphone aji ngalan Ceerno Moussa Seydou yeehi Dakar ɓe jaɓɓi baba men Balaji Bayla Sow en ɓe jaɓɓi Ceerno Siminde Feere o salmini Ceerno Moussa Seydou jungo tan Ceerno Moussa Seydou wi mo jinnoɗa mi inniri ɓiyowo mi inniri on e wawi wiide sa dañi ɓiɗa innide Ceerno Amadou Tidiane Ba ɓiɗɗo noon mi innirimo Ceerno Amadou Tidiane Ba mbawi wi noon hakkille mbami weltade hande ceerno beele min ɗo to woni ɗo Dakar to ina jari mi hirsa ɗo jaadi mi waɗa invité yimɓe men ɓen Ceerno Moussa Seydou mi siɗi kirtaka e sappo nden noon mbam ko hirsa jawdi gondi woni min mi hirsanama Madina Gounass mi hirsanama Dakar welnere ko noon tigui en paami ɗon wadde nden ko 73 no wini yi aduna en puɗɗima famde taw to banggue welo welo inde nde wadde nden welo welo guila tan e jibinegol makko ɗum fuɗɗi so tawi en garti ha hande on ɗon fannu Amati Tidiane Sy nde tawno aɗa andi ɓiɗɗo pullo kala ko ɓuuri hen hewde so tawi jomum yi aduna ha yonti duuɓi jangguirɗe en heewi nannede jangde so tawi ko Qur'ana walla jangde français walla jomum rokke golle ko wayno gaynaken saabu eɗen gandi jomum no yara duuɓi joyi ɗo ha jeeɗiɗi ɗon futto jangguinede golle e gande fof kala ko wawi wonde an noon nde jontuɗa wadde ɗum nde hol hen ko mbaɗɗa ko Qur'ana jangguinɗa walla ko français walla ko holɗum eyi min dalnami ɗo tan dalnami tan sabu ɗum ko dalnugol mon ko min suɓiɗum hooram sabu ɗum yi sehlaɓam hono galle Bala Seydou Kane ɗo Amadou Seydou Kane ene janggoya
min gummi min ya Djiby Diallo min jeehi min dalno min nawigi min mbiya min dalno kay amen e mbino neɗɗo dalnata hoore mum nden noon Baba Mamadou Soyni nawi kam noon nden noon biskiri wonno kay pakkiraji kayito biskiri wonno te biskiri tiɗɗo wonno mi yiyo soden pakkiraji tati min gari ɗo to caali ceerno en ko ceerno kadi winnan min kay ba nden noon min garti galle jam min ga en min jiɗi min yaari janggude duɗal ceerno Ayuba nde duɗal ceerno Ayuba ɗo ina waɗi yimɓe no feewi kadi monoɓe ɓen jangga toon nde woni janggumi ceerno Ayuba caggal ɗum janggumi ceerno Ayuba ɗo noon ha ɓooyi min jalti toon min janggi ɗo to galle amen ɗo kama Adama taw ari ɗo en iwatti janggini min ɗo en caggal min gummi ɗon kadi min paati duɗal ceerno Alaji Racine to Musfala ewa kadi min gummi ɗon kadi min jeehi kadi hayji duɗal ceerno Alpha Ñayi ewa Alpha Fall ko holto e nder majje fof ko ɗon leggal Musfala min bamum Bourama Fall en walla Fati Fall en ɓuɗande eyyi ɗo min janggi ɗon kono noon haydi min janggi noon ɓurano kam min goɗɗi seeɗa machallah kono aɗa faama tan Yallah suuɗen aɗa faama tan Yallah suuɗen a jofni ala mi jofnani kono mi dañi hisibaji 13 saabu ɗum ɓiyamno ñande wi tan baba mi dañimo mi miya an aɗa yaara e jeene to heddi nayyi noon tigui tiguel si weldere wadde ɗumen puɗɗima famde ko daña e gandal ko yo Allah naftore ɗum e nam saabu ko ɓuuri hen himmude ko andude no rewiri diine muɗum wadde ko julde ko dañama ko rewre Allah ko kadi dañama ɓayte kadi Allah waɗi jomum dañi sukaɓe kadi ɓenne kadi ne wawi Allah rokka ɗumen nam ko heddi ko yilotono ko e banggueji ɗin ɗon caggal jangde Qur'ana nde hol jangde wonde mbaɗɗa ko français walla ko pular walla ko arabe walla holɗum won jangde wonde jangguɗa caggal pular eyyi nomin gayni jangde pular jangde Qur'ana nde min janggi ha Paris hankirinta pulaar o naati e Madina Gounass Mamadou Sambo Diop no arannoɗo murtuɗo galle almami ewa ɗo min jangma Sambo Diop duuɗe no mbaɗi e wuuro he min jangguino ɗe boto Amadou Djilia ewa kono haɗi jangde amen nde continde taw kadi min naati e yidde dogde forot eyyi wonnoon kadi komi sukaɓe rewɓeɓe e yidde dañde anani nden noon ɗaɓɓugal hankirinti nde wonnoon addami huccinde ɗaɓɓugol noon komin nanno noon mawɓe en nane Ba Mamadou Koulbane e Ba Moussa Koulbane en mawɓe ngiya almami maɗi de koko tijja nduɗe leyru jogol arde nden noon min kiri noon min doga min jaaha forot min garta ɗo hen almami maɗi watta mi desi ala wonno haaji ko min des nden noon min jahan ɗo to weeno kura ɗo minen komin jeeya pewnoɓe koye amen cuuɗi taw ko cuuɗi tan ɓakke cuuɗi tuupe ɓakke min mbaɗa huuɗo min canen koye amen ewa ɗum haade jangde pulaar nde min woɗɗude hen no feewi tawguide min koccinagirinde e ɗaɓɓurgol kalis nde woni min doguiɗo foroto noon no feewi foroto kam ɓooyama no feewi kadi min jaadi hewɓe mawɓe hewɓe min jaadi foti duuɓi mbaɗɗa min mbaɗi forode mankata duuɓi 9 duuɓi joyen kadi wonno kadi nden kadi kalis weeɓani kadi kalis ittani saabu ɗum sa addi sa sukara nanata hen ko 200 e sa ronam sa sukara toon ha ɗo ene nanata jaɓata ko 150 joom sa sukara daña 50 e nden ko kaalis ala nde sam sa so jarano hama ko ujunere temene jarano sabu ɗum sukari eten ɗo kasu ɗiɗi bujjoyi eten ɗo hen ɗo to jama ɗo kasu sukari eten ɗi kasu ɗiɗi bujjoyi ko warga tan min montana hande paquet bussal nogas nogal mais warga wonno ko muus wonno min mbaɗi foroto no feewi Amadou Sambo Alaji Bassirou Bane jaafoɗan wonno nde welnere wonno ɓe ƴe wadde Amadou Sambo lo émission ngajam ɓe waɗi eɗen kucciditi Amadou Sambo kono fof ko gotum eyyi ko noon tigui wadde ha hande ɗon ɗo kalɗa to banggue foroto on ɗon forotone kadi ko motoji mbaɗan ɗon walla ko weloji walla ko saretaji kadi hol banggue ɓuuran ɗon yarude ko Gambie walla Guinée walla ko Mali walla ko Mauritanie ala min keɓani yaade Gambie min keɓani yaade Guinée min keɓani yaade Mauritanie minen gummoto ɗon tan min jaaha Fatot min jaaha Ñamanari ɗe tan Ñamanari noon Fatot mi meeɗino yaade Basse lawo gotol nden mewno jolno mi wiye noon mew ijiti mew no wiyete noon mew tan on nden mew alano boom an Alaji Bassirou Bane ko on mew jolno nden on mew noon a wawi hebde ma jaaha Basse nden mbaɗa weloji min jaaha Basse min garta ɗon garta Fatot ɗo en min jogui ko weloji noon on saato noon ina jeeya e neɗɗo foof neɗɗo madinaɓe ne pamrino
ɓurɗo yodde welo comme hande wiye hande ɓurɗo yodde oto ni walla ɓurɗo yodde galle ni nden kadi kala gonɗa gorko cagata jahowo fortono yahana arta mawɓe no koolima sa ari ƴamde debbo ala distation goɗɗum aw kettan way kono nden saɗa doga forot sa doga forot par ce que mbeɗa ka gorko dari tigui rigui an kala ɗa toɗa debbo a heɓat saabu ɗum kadi wurtini yimɓe kadi aɗa sirti kadi ɓe dogata kadi forotɓe kadi saabu ɗum ɓe doga nden ko welo setti hebde nden welo tan ɓo jarano ko ujunnaji sappo jeeɗiɗen min ko mono sonni welo ew jangini forot e ɗum e nder ɗum ɗon wonirmi an alaji basirɗan e ɗum ɗon nden ɗefowa nden kono gorko ni nden madina jogini nden kamin teski kam jii madina nden kala gorko bawɗo remde ɓurɗo wawde remde so ƴami debbo distraction ala ka hokkama tan sabu ɗum won debbo garnoɗo ƴamede jinnaɗo gorko fuɗɗi wiide ala jinnaɗo goɗɗo wima ala oɗo ina rema ngana hoorema ñallal feccere ɓoggol tokkitako so tukkima subaka tokkito ko kassade so tukkima kassade tokkito ko tisubar so tukkima tisubar tokkito ko takkusan o ko gorko ay debbo hokkita on sababu no wawde remde mais rem hen ko mbayeeri hen guerte remete noon goɗɗo remetake min tigi hande si welnere ɗon en puɗɗima famde koye foroto gonɗa yaade a fati kadi banggue demal ngal banggue foroto noon ko ɗum addino ha nanɗa ɗo ƴesiti jani si yeehiɗo temantu tijani si waddama ga temantu nden ko mi jeeya e faruji amin minoto no foroɓe en e reglude welo e yodde lumiére e leerde lumiére e moƴƴude fene soɓe ɓe teskio nden somi jiiɗi jaɓɓeade ceerno somi jiiɗi jaɓɓeade ɗo jaɓɓugal ceerno nden min jahata hamin ɓenna ɗo henne nden madina haaɗi ko galle ba alsanthia men ɗo heddi ko fof ko ladde wonno sa ɓenni joni hannde ko galle baba tall ɗo ko ɗon sama sini gon ɗon fuɗɗino wonde han kadindi joni noon yahoɓe ha galle baba tall en ɗo en gadda ko fleur sama sini o e min somi jari somi tawi ɓen ɗon noon min mbiya onon ɗo kaɗɗo min ɓenni min jaha ha yotta e saare kubba min tawno woɓɓe ne jaɓɓi ɗon ceerno min jaha ha tournal manɗa ɗo e min taw min jimen hakkille komin peƴƴino komin sukaɓe peƴƴiɓe kono noon Allah hokkimi gan hoorema cuusal e wawde welo min totta caggal min jaha ha Madina Tuwal addama yaade Madina Tuwal noon ko huɗo noon tan wonno kono huɗo sana ya Madina Tuwal a heeɓi kono huɗo aymi waɗi signature ji a faami so a yi Madina Tuwal tan a heeɓi tan huɗo noon to way kono fulor ni konko on diwan tan fuɗi tan diwan Madina Tuwal o tawi hankkadinte Gulumba en toon fuɗi joni somin gari ha toon min ɗo huɗo komin kaɓɓa e wuloji ameɗi noon min nana noon umago otoji ceerno nana gara min ay min mbiyanno minen weloji min ɗi dara oto ceerno noon mbiyatno nden min ganda ko chauffeur o ko ceerno woni jaɓani chauffeur o doga ko joni min gandi ko ceerno woni wi wiyata chauffeur oto dog saabu ɗum jamin duuɓe oto ceerno ɗi somin gari hen jettimi galle ceerno ɗo min mbaɗa gatuleji ɓe mbaɗa leydi ɗum ɓe mbiya ɓeɗo tijani sen karen kane yajibu diallo sere kuɓe ɓeɗo ƴewɓe ko Madina Tuwal mummi ay ko ɓen goni worɓe ñañiɓe hakkille mon tan soppiyankiɗiɗi ko ɓen goni worɓe ay ɓe ko worɓe e ɗum noon ko forotoɓe ɗum noon hankkadinte ɗum waɗi foroto hankkadinte mon fof nati forote satti madinani dogana forot sona onon dogana forot guerte ɓe yo Allah suuren min tigi tigi si weldera jarama ene gasa ma e gaaro hen on ɗon forot ene gasa garta en hen saabu sen kiddima ɗon tan wona yewtere nde foof saabu kono dirten ɗon seeɗa ɓayte kay en gandi jangde nde ɗo haaɗa to banggue pular o on goɗɗo yani hen on paati e banggue forot koye gila oɗon mbaɗa forot nde wonno mbiɗa nan noon forot o ko beele ma on ndes kadi wiyama maadi ɓayta daro joni oɗon beele nde goppaton forot ta on ndesi walla on ndes jokkuɗon dogde forot e Allah waɗi minen fof dogano forot ɓe min ndesani forot he saabu minen mbaɗi forot nde ha ɓooye nde min petti min pay Dakar hakkadinte min pay Dakar komi jii Dakar ko noon mi gila pedde nde ɓe ndewi ɗon paye kodduwar e toon ma en garoy toon ma en jaa on toon banggue kodduwargal ko min jiiɗi resde forote noon kono min ndesani resde forote kono mawɗaɓe mbe dogno foroɓe noon ɓe kam ndese forote min mballi ha ndese forote tigi eyyi ko noon watten en paami ɗon banggue on ɗon sen jawti ha hande Amadou Tidiane Sy welnere so tawi min garti e banggue no mbiɗani nden caggatagal kala neɗɗo tinniɗo wiyete ko demowo walla dego forot beele annene on saaha aɗa remanno so tawi aɗa remanno ko gila galle ceerno mon ndematnoɗa walla kono goppuɗa jangde nde hankanam gartuɗa galle bamma gonɗa demowo holno demal ma wayi eyyi nden demal nden ko force feere fof so remat sabu ka ɓuuraɗo doole e kadi hannde kadi sukaɓe kewani kadi sabu na yiya galle cuule goto woni hen sukaɓe tato ko min e ɓi bam goni min Hammadi komin hen gonno sukaɓe galle eyyi nden minen nden komin ndemnere kadi force weli metti min case wiyayami nden kadi weli metti
kadi nden kadi demal ndengal muusi kadi ɓe gummo kadi ɓe ngawa jeeƴ ɓe ngawa kore so yeehi ha makkaari soñama kore nobba so yeehi ha mbayri soñama kore ɗe puɗɗo ummade kore ɗe noon jaltanka nidde taw ko nguleki jagguno kore ɗe korɗe hanki makka mbayri narama hanka nidde kore ɗe jalta eyyi so kore ɗe jaltina hanki noon ɗe ŋaaya e gawƴe naraɗe ɗe kore ɗe noon jibini ko dabbude nden dabbude nde noon ha aɗa wona toon ha heddo e ndungu arde ganana hoorema lewru wotu eywa te toon gon toon kadi oto ndena kore ɗe haɗe mbawte ɗe keefe ɗe gadde ga en ɗe mbaɗe nakawaji ɗe jeehe ɗe joyiye nden demal ngal ko paɗi force wonno kadi denal ngal ko paɗi force wonno kadi denal ngal alano kadi nden min ñiiɗi hawrude julde taske waɗi wiya mi jami ndenoyo e minen on minen kono noon yaño min mbi won noon woto ɗe guerte puɗɗo so woto ɗe nden hiyanda guerte nden nda guerte ɓuuri fudde eywa sabu ɗum hankadinti demal nden ko paɗi force wonno hankadinti a rew a dawat tan wonano handi ni en jiya ɓiye wasa dawde walla jiya min mbiya no wawano wiide woto daw wala a dawat paɗi force kadi a arda ko gayi nden kadi gayi mettino ardade sabu ɗum ala ɓornade paɗe ni en ala ko koyɗe ɓole nden gummoɗa kadi ko 4 heures jamma sabu ɗum meeɗi ardinade waji goto gayi o wari galle amin ñande hoore makko 4 heures lelewne jali o sikki weeti o fojjimti jansi accu ɗoyngol seere ɗoyngol weeti min kaɓɓi gayi ɗi min jeehi ha guese o nani arwande Madina o wi jam min kay weetani min ala weeti kay weeti kay o yaade heewi haala min ha mbeɗa heewi haala kay weeti kay jomum wi gayɗi yo ɓoggol ngol waɗano e noppi he yo haɓɓite gayɗi gon e ñamde gayɗi gonɗo ɗo min gonnoon ha minen noon ɓe gaddi salatu haɓe gayni kanko noon salejino juuli haw gayni ha paari hankkadinti lewru woni yamayde o yinde kanko lewru ndu funtimo joni noon hankkadinti noon o wi joni noon ɓay lewru ndu funtimo joni o faɗɗani ha fajiri o seeko joni so fajiri o seekimo joni kanko ko nden o wawata garde nden noon ko nden mi dawanno e gaaro eyyi kadi ndeki hay gaaro nden ngol ittani sabu ɗum neɗɗo so dawi gen hoorema en gila salatu ronki garde ɓoggol ittani eywa sabu ɗum taw guese ɗe kadi ɗatani eɗe mbaɗi jullaji e mbaɗi hono foof aɗa an gartoɗo noon kadi a fiyama kimuji siwo suwen so an min mbeɗa andi min kanko joguiɗo keri ko kanko mumi o oppi fonction ngo seeɗa hedde jomum darno keri o wima an a yiyata naggam nan ka ɗani taw kañum ɗani fima ala to wullete a warde wuro mbiya a fiyama sa wi a wuro ga a fiyama kono wiide an ka boɗɗonida ɗaɓata dawde guese ñagam noon ka poɗɗi sandudinde yimɓe jinga kadi piman kadi nden ko needi wonno tigui rigui machallah ɗum waɗi nden noon demal ngal noon ko nden wuro ngo fota noon tigui noon tigui jarama Tidiane Sy en mbaɗat morlal jiire saabu ko jiɗɗen haalde ko ne heewi hojo majji noon daso en jimmoto on ɗon